assalamu alaikum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ayawoo PIINDI TV wonɓe nder leydi Sénégal hay caggal leydi eɗen gandi PIINDI TV kala ko dilli ko hen tigui dillata sababu ko télé mo ganduɗa o ko dariɗo lang gam famminde bandiraɓe gam findinde bandiraɓe kono nde kadi gam weltinde bandiraɓe hande noon on jii gonɗen koye ɗo e théâtre national Daniel Sorano eɗen gandi mo dartiɗen o kadi ko Aïcha Wane hay goto wawa wadde présenté ɗo e nder leydi Sénégal ko neɗɗo mo ganduɗa o tigui dillowo e fannu fina tawa ko nonne kadi kanko hande ardi e men walla kanko garuɗen ɗo e nder oɗo théâtre national Daniel Sorano. Aïssa holko addi en ɗo hande? Allah jarama a jarama baniraɗo gorko tedduɗo hande addi en ɗo ko arde e première édition hono anniversaire Banaji Koda Dieng e debbo mo Sendou gawlo jontaɗo ko on noddi aɗa andi on so noddi futankoɓe nototo ɓundu naaɓe noto kala gonɗo e diaspora o noto ko ɗum addi en ɗo hande. no holno pamirɗon ni mboɗo andi ɓoyata kanko Aïcha mo yahan men nder kanko nellaten o yaada e micro e caméra PIINDI TV o wawa ƴewande en jonde nde holno wayi kono hade nden ko hikka woni première édition manam ko woni aɗawanide goho ko kanko oɗo mo ganduɗa ko Banaji ina waɗa ha joni en yuɓɓina oɗo anniversaire ɗum ɗon Aïcha mi accuma mbaɗa commentaire jaaha nder jiina en holko woni nder Sorano. E so Allah jaaɓi hande weeɓata woni ɗo ko PIINDI TV e hakkude mum e Banaji gawlo wadde ɗum weeɓata so Allah jaaɓi ma en nande nder saalo kalden e fuutankoɓeɓe kalden e bandiraɓe ɓe kalden e rendo ngo saabu eɗen gandi kala ko dillini ɗum ɓuuri ɗum hewde doole wadde hande dillini en ko Banaji gawlo dillini en hande ko PIINDI TV en garat tan ƴeewen ko woni nder mbawen yewtidde e yimɓeɓe kanko e hoore makko kadi kalden e makko.
nane mi yino on hande weɓata oɗo jamma weɓata hono jamma banaji kodda on jamma weɓata eɗen ɗo hande e première édition anniversaire makko e banaji salmin bandiraɓe eyyi adi foof taw ko neɗɗo dañi fof yetto Allah ene laaɗo muɗum yetta jinnaɓe ɓe yetta seeɗen ɓe kadi yetta hono monen mi salminima mi juurimama mi wima Seydi Wane eyyi gati ɗum ɗo fof ko onon banaji an a haɓama de ko ni mbaɗɗa eyyi joni jammo hande holno jammo jogori wade jammode ko jiiɗa ɗo ko mi sikki ma to ko lamɗam ɗam tan puɗɗiɗa yiide kimmaji o arani taw hande ko en direct hakkude mon e banaji kodda ɓe mbi ko neɗɗo hoynantono so saami heño law kocca Seydi Wane foof noon ko onon ko noon ɗum banaji c'est la première fois mbaɗɗa oɗo anniversaire e muɗon namdoma hen holko woni hen anniya ma e fandare ma e kadi hol sababu wannuma première anniversaire ma ɗo e Sorano saabu eɗen gandi enen foof banaji waɗino ɗo tourné goto e nder reydu France a arti jaaɗa Sendou gonɗa toon ko juuti gartuɗa ɗo e Dakar Ndiaye pour wadde ɗo première anniversaire ma e min jiiɗi andude fandare nde e hol sababu o eyyi fandarame e wadde anniversaire ɗo to Dakar ko neɗɗo foof ne yiiɗi ngabbude par ce que aɗa jogui seel a waɗi fondement il faut keɓa to gortoriɗa miɗa waɗanno ɓundu pourquoi pas mi wawa wadde ɗo Dakar ɗo mi ari mi diwi Dakar mi yeehi Europe mi joui toon ngol ɗon noon namdimi ko Sorano sa yi mi suusi fuggude buntuji Sorano miɗa naata ko hono monen cuusni kam eyyi mbar anniversaire o mi a waɗi hen invité fasiraɓe ma a waɗi hen invité artiste ɓe holno anniversaire o jogori wade ɗum kadi emin jiiɗi andude par ce que ko PIINDI TV ari ɗo te aɗa andi PIINDI mom so Allah jaaɓi kala ko watte ɗo ko leerata e min namdi tawi no jammo jogori wade Aïcha Wane ko ɓendata weela ko so fasi urat banda men fof miɗa jokkotiri e munen kala nalanke haalpular mo jiiɗa hande nde ɗo haymo wona haalpular nde ɗo saabu banaji ko jolugu mbañ kala biyaɗo artiste miɗa jogde mum jamma ko salam hande haydara ɓuuɓata e o sal Samba joni ko heddi ko en yahatto e salo jokkitiren ɗum inchallah
joni de bandiraɓe maayo waɗi ndiyam en gummima to madame to en tawi ɗo monsieur no mbaɗɗa aɗa selli eyyi oɗo woni Malick Gawlo hono joom galle Banaji Kodda. Malick Gawlo min calminima. min salmitima no feewi vraiment ko yettude Allah no feewi caggal no jettuɗen Allah juɗɗen e nabi ɓurɗo windere o Mouhamadou Rasul sallallahu taala alayhi wa sallam neɗɗo kala ko dañi kadi yetto jinnaɓe makko ɗiɗo woni nene makko woni baba makko ɗum ɗo noon hannde ko weltare no feewi e jamma la diva Banaji Kodda donc ko debbo Gawlo ngana debbo Gawlo jontaɗo debbo Gawlo belɗo ko waɗata awɓe fof poti mais noon so awlu ɓurodiri tan ko rimɓe ɓe jaaɓi kadi alhamdulillahi rabbil alamina Allah ko yiɗi toon nela toon nawi toon hoore mum hande jammo mi wiyata jammaji ɓoyani wadde e Dakaru min oɗo jamma on jamma kalteteɗo kadi ko debbo Gawlo mo ganduɗa a nani de kala wuuro ngo kalɗa sa he wuuro he cikkata ko ɗon o woni kanko Banaji ko joom suudam mais noon tawmi omo gayni ngawlago sa nani gaynuɗo ngawlago kala ko mission makko gonnoɗe e ngawlago o waɗi sa jibinama ngawlago fuɗɗoto e neɗɗo guila nden woni nder reedu yumum ɗiƴam dogate ma o neɗɗo ene woni ɓi Gawlo taw wona Gawlo sa nani woni ɓi Gawlo wona Gawlo Gawlo jibinma mais a ƴettat meccal ngawlago ngal mais kanko noon ko ɓi Gawlo kadi ko Gawlo hande jammo noon ko premier jamma makko e nder Dakaru premier jamma makko e nder Sorano yimɓe fof ne gandi culture ko ɗo maire addani ɗo neɗɗo ɗum ɗon fof noon dole liw ko ndiyam donc ñalawma hande o yimɓe ma jiiɗo yelaji juɓɓuɗi so Allah emin jiiɗi andude jamma hande o programme mono honno yariri
honno tampere mon hen ko ɗum min jiɗi andude holno programme o yaari. Vraiment ko yettere Allah so neɗɗo ene waɗa ko weli ɗum tampata minen somin jaahe gawlago min tampata ne wonno ndesan ɓe mbi fabru hew gulali tan mais ko noro woni bamum bamum wi so ñiwa yaɓɓi fabru namtaki sene woodi ene waɗi tampere batte joɗade a ɗanotako aɗa miijo ñalawma o holno jogori waade ñalawma holno jogori ardude pression bande en tampere kala ko tampuɗa an a tinnata tampere nde tampere bandiraɓe ma ko ɗum tinnata bande en ɗanata ko ñamata jara ne gara jamma e gara ñalawma ɓe gummo ɓundu ɓe gummo France ɓe gummo Gabon ɓe wonɓe Dakar ala to neɗɗo ummaki surtout waɗoɓe jogiiɓe instrument ɓe ngala jonde ngala dande toujours ko répétition kanko kadi la diva Banaji Koda min wiyatamo bébé donc kanko kadi vraiment aaro min hooram somo waɗa ɗum min nattat wawde nanngude hooram mi yejjirani min konko min resimo hankkadi minen fof ko ƴiƴam ɗam tan dogate men vraiment hande kam so Allah jaaɓi à suivre tan dal à suivre. Gande koye gorko gawlo laawima de ɓayde ko noon mbiɗa so Allah jaaɓi wadde en naddat tan nder garen tawtaren jammo ƴeewen.
bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV eɗen dardi ɗo e rewɓe awluɓe yontaɓe hono équipe yeela ɓeɗo kam hay goto wattaɓe hande présenté e nder rendo fulɓe moɗo dardi ɗo e mawnam sehilam hono Houleymo Lamma Binta e gawlam hono Faty Boury Dieng miñum Banaji Dieng e mi salmini on Faty Boury salmin bandiraɓe min calmitimama Aissa Wan torodam hande ko weltare tan hono jamma gawlagu jamma Banaji Dieng kadi mo waɗɗanta ɗo hommage o kadi onne kadi jeeya ko sende buyete ko Hammed Boubou Séga ɗumne kadi meɗen belti hen minen min ngala sana gawlagu min ngala sana pulagu ɗum noon meɗen calmina pulagu foof to wawi wonde aduna he ha to hatti meɗen calmina pulagu meɗen beltani Allah meɗen beltani pulagu min ñago tan ha joni pulagu yo nangu hen e gawlagu par ce que minen ko ɗum ɗo tan min jogui min ngala goɗɗum sana gawlagu Aissa Wan min beltima hen machallah e télémon ɗo garɗon ko min beltima min jarni on yallah yoɓon min calmini Sénégal naayi foof min calmini président Macky Sall e jeewum Marième Faye Sall Allah jarama a jarama hono Faty Boury Dieng eyyi mi artat ɗo e Houleymo Lamma Binta saabu joni en keeɗima ɗo témoignage Seydou Ba saabu haalde e paso mum weeɓani te an yimɓe fof ne ganduma machallah hay minen toratɓe ɓe min majjanima e holko kalɗa e Banaji Kodda. Assalamu aleykum bandiraɓe halpular en mi salmini mi juurima kala ɗo ɓi halpular woni mi salmini ɗum kadi mi yetti ɗum Aissa Wan mi salminima no fewi Seydi Wan ane équipe ma Pindi TV garduɗon ɗo e hono anniversaire Banaji Dieng sona weltade e halpular en e weltade kadi e Pindi TV machallah oɗo Banaji ko ɓiɗɗo moƴƴo ɓiɗɗo momin korsini ɓiɗɗo jiɗɗo surtout gawlago minen kala moni immina gawlago jomum miɗen jiiɗi ɗum piste min ngala so wona gawlago hunde amin foof ko gawlago dow amen less amen ndere bool ko gawlago ɗum noon soko tawi Allah waɗi min komin ɓiɓɓe awluɓe yummum bamum tanum jatum Allah arsiguini min dañi ɓiɓɓe amen walla miniraɓe amen kadi yiɗɓe gawlago no min mbayni ko tawruno jinnaɓe men nangue natiɗe min mbatta sona weltade oɗo Banaji hande mo gaɗen ɗo anniversaire muɗum koye sukaɓe ɓurɓe idiɓe imminde gawlago somi yiiɗi mi wima ko heno jeeya to amen ɓunduto génération mo tolni o somi yiiɗi mi wiya kanko idi immanade gawlago kanko idi daranade gawlago omo yiɗi ɗum machallah omo yoddi hen omo wawi kadi ko watta ko omo wawi ɗum machallah weeɓani neɗɗo ne wawi wonde gawlo gona gawlo jiiɗa gawlago jiiɗa wadde tawa wawno waɗa a wawa walla tawa ala no mbaɗirɗa
mais machallah ko ɓi gawlo tani ko jaati ko banggue yummakko e banggue bammakko ko Coumba Laari e Malick Laari jiidi yumma e baba Coumba Laari jibini Modi Coumba jibini yummakko Malick Laari jibini nenam ni tan mbadumi e banaji ɗum kadi so Allah arsiginimo woni ɓi gawlo o wawi gawlagu makko o wawi ko watta ko kadi kono mi heccanki ɗo ko Seydou Ba halta kono mbimomi mbimi Seydou Ba meɗa haalanma kam gueɗel gotel ka anda tawi kay ko génération mo tolni o jimɗiɗo makko ala e nder ɓundu fedde makko fof kanko wawi machallah mi yiɗa catademo omo wawi omo yiɗi Allah kadi rokkimo dande ko waɗiri nen wawi wonde gawlo taw jiiɗa wadde tawa ala no mbaɗirɗa mais machallah ɗeɗo guette to Allah hokkimo min ñagontomo ko yo jogoro jaam oɗo anniversaire mo fuɗɗi yo waɗ ɗum anneji kewɗi tawne wonde cellal e judde balɗe e malede e yaajede kadi yo won arsigue makko yo won arsigue makko machallah yo won jigla e makko yo Allah nawru carriére o yeeso min beltanima on Pindi TV yo Allah ɓoynu darde moɗon yo Allah ɓoynu darde moɗon min beltanima on jarama min beltima no fewi merci beaucoup on jarama no fewi eyyi ha joni tan eɗen ɗo e Sorano jamma ha joni gasani Banaji Kodda nana nder no waɗa hen ko weɗɗa invité ji ɗi nana nder bandiraɓe nana nder futankoɓe nana nder fulɓe nana nder kala ɓiɗɗo pullo tan hande a weltima ɓerde ma ɓuuɓi saabu golle ɗe Banaji waɗi ɗo on nani Houleye no haaldiri ni e nder génération makko ko debbo gawlo mo ganduɗa omo andi ko watta ko kadi omo wawi ko watta ko kadi omo yiɗi ko watta ko enen fof eɗen ceedi Banaji ko debbo gawlo jontaɗo bawɗo ko watta ko wadde naaten nder ha joni ƴeewen Banaji ko waɗata ko koni mbaɗaten en mbaɗat enchaîner e deuxième morceau tawa wonata ko e Banaji haala daga jem ko ma mula après après yo ya vas-y
bandiraɓe ala ko gasata sowna laamu Allah eyyi jamma waɗi fayida weeli en mbaɗi hen no hannirta ni e hakkunde men e debbo gawlo hono banaji saare o waɗini en ɗo 3 morceau ji baɗɗi fayida eɗen gandi e morceau ji makko hono layo lay on ko morsam ko morceau baɗɗo fayida kadi ko morceau mo ganduɗa fuutankoɓe ne jiiɗi ɗum fulɓe ne jiiɗi ɗum hen guila nden ha joni oɗon gandi mi yewaka hen Amadou Moussa holko pamɗa e jammo machallah Aissa Wanna jarama machallah Pindi TV jarama ko ɗo tan wawi dañede e Pindi TV ummade guila toon to Maris ɗon ɗo siège social ɗo ha yetto ɗo e Sorano théâtre national Daniel Sorano naata nder naata e coulisse naata e nderi waɗa interviewé yaltina son uji manam oɗo soirée mo ganduɗa ko soirée no mbimini l'incontournable mo ganduɗa o wiyete ko Banaji Koda machallah yubbi rewi lawol ko ɗum mbawɗen settade hen en jetti ɓe ganduɗa ɓe kañumen koyumumen inana keeɗi ina daara DST enen ene daara ko ganduɗa ko woni hono Pindi TV jiɗɗen wiide ɗum ɗon noon ko hunde wonde fayida saabu ko gueɗal ngal ganduɗa ngal Pindi TV ene heeɓi on ɗon fartange mo ganduɗa ene yeeɓe e nder leydi Sénégal ene yeeɓe e caggal leydi Sénégal oɗo soirée mo ganduɗa eɗen mbayri ko soirée o waɗi réussite no fewi to banggue mbadi musique to banggue mbadi organisation to banggue mbadi hono kala gueɗal ɗum ɗon noon ko weltanadema an e hoorema saabu ko an yano ha nder lokkiɗɗa kolluɗa yimɓeɓe kalanɗaɓe ko woni nder ɓe gandi aɓene galleji mabɓe aɓene nokkuji mabɓe kono ɓe gandi ko kewi ɗo e Sorano ko hunde wonde fayida kadi o waɗi gueɗe baɗe fayida saabu enen fof eɗen gandi Sorano aɗori ko wadde morceau foof e mo guinnirɗa morceau foof e parrain mum e neɗɗo foof nadde e politicien ji ɗi oɗon gandi ɗum ɗon foof Banaji waɗani ɗum o yetti ko parrain o kadi ko o totti ɗum ko neɗɗo mo ganduɗa o wurani hakkude makko e on ko jatigue makko nde o aranno Dakar koto ono jippotono aɗa andi ɗum weeɓani omo wawno wadde no yimɓeɓe jolni joni ni morceau foof e parrain mum walla morceau foof e mo guinnirɗa ɗum aɗa andi ɗum kadi weeɓani Aissa ko ɓuurenen kono welde oɗo soirée ne wayno ko yiide ko wiyete hono communion manam nanggodiral pamodiral hakkude awluɓe Fouta e awluɓe Ɓundu Kumba Bonande Boubou Malick Sy e awluɓe Sénégal kala en mbaadi kuftidinde saabu en jii en kettimo ɗo nane ɓe ganduɗa enen gari gam tawtorede kolli hen tigui duttimo teddugal saabu e génération makko woni e yonta makko ene wayno kanko hono makko ene gasa tawi suwa taw yiyede saabu o fuɗɗidima hen guilgo cukalel omo nangui ɗum omo teddino omo horsini gawlagu ɗum ɗon on ɗon communion woni ngal ɗon pamodiral ngal ɗon jokkodiral woni ko yiya woni ko yiɗa kadi aussi e nder ko ganduɗa ko woni kala façon walla mbiyen kala mbadi e nder leydi Sénégal ene hutoro machallah awluɓe kam jaggodiri kadi eɗen mbawi wiide awluɓe Ɓundu jaggodiri awluɓe Fuutankoɓe jaggodiri goto foof addi junggo woni addu junggo nda junggo mbawen yarude yesso eyyi bandiraɓe ko ɗum gaddano ɗon ɗo e Pindi TV Allah jarama on jarama